daroɓe program ɗum barka ɓoftuɗum warango en to suudu FM gonduɗo Hayre Zinariya. Jaɓɓama min e ɗum wakkati to shiri meɗen ɗum hononde fulɓe ɗum kan Hajiya Sumaya Abubakar jangiteddogal waddango en les yaadu mako ndu Muryal Fulani Peace Initiative Network. En toranomo jomirawo ɓeida waɗango yaadu mako ndu barka, kadi bo ɓeida ballugo mo dow yaadu mako. Bonon anduɗon nyalɗe emi noddowa hoɓɓe ko hoɓɓe e ngara ɓe waɗa programs e maɓɓe. Hande ma emi wondi e koɗo mauɗo, inchallahu koɗɗo wonta ɗon bo kadi nanowo program ɗum wala nyalde ɗum ƴaɓɓotomo, ko da toye mo woniri emo rentina ɗum to waya mako mo nana. Kanko woni Modibbo Zubairu daga ɗo Nihin Records. Modibbo Zubairu jaɓɓama. Alaikum assalam wa rahmatullah. To bono no anduɗon inde am Ibrahim Abubakar Kunga. Hande inchallahu en darai hundeji ɗiɗi ko hewta onon ma natton okkon shawaroriji moɗon. Modibbo Zubairu, fuɗɗam ko mi yiɗi daren hande wato gongu nyewu ardingu en to leydi ndi bo e ngu nyama en jemma nyaloma, bo hunde nden e yaha yeso, amma bo yimɓe meɗen mauɓe e famarɓe sai e jangirinde wayi fu wai mo ndi ngati anda kawai no ittirta ndi. Hunde nden en gi'ainonde bono sido en kullum to en ngari bo irin media ni en bolbana mauɓe meɗen fa e ɗum nangana en fa yimɓe men ɓe anda e anduɓe fa fu, hoɓɓe to ɗum nangi fa ɗum nanta habaru maɓɓe. Goɗɗo on to ɗum nangimo ko dama mo wala laifi fa to sai ma jaudi wuro maɓɓe ɓadake re'ugo ko hewta mo warwa. Hunde nde e nde yi'e bo sido hande en jangi kusan ko hewti goɗɗi satiji ɗiɗi ko yaki tati. Nder ardiɓe dente fulɓe ɗe Nigeria kanko Alhaji Bello Boɗejo o nangama dow gonde hunde nde mo waɗi, wonda enen ɗo ni en potayi mbi'en mo waɗi wala deidei, en potayi bo kadi mbi'en o waɗi deidei. To amma ko woni fu hunde wonɗon ɗum nde hukuma, hunde wonta ɗon nde gomnati kanum andata moye woni ngaɗɗo deidei, kanum andi mo woni mo waɗayi deidei, ɗum waɗa ko handi. To mauɗo yigo mauɗo bono o emo jungo har hande to bolbeten ɗo ni ɗum yaha ko to ɗum bolbayi komai to nder, so wala kamɗum woni makka bindi ba. Ko mi yiɗi famin deidei ɗo ni ko anden deidei ɗo ni ko ngola lanyol fa ko watta to leydi ndi ɗo bono ko moye andi fa kowa fa habdanai hore muɗum. Tarari kamɓe yarbanko'en eɓe gondi fa kabdanoɓe ko'e maɓɓe, eɓe gonga eɓe ngala gonga, jen anduno e ɗon no goɗɗo ardiɗo yarbanko'en to wargo fulɓe mo waɗi bonnereji ɗuɗɗi har gomnati ma hasi ma nangugo mo, sai ma ko mo natti leydi Benin Republic ɗum woni to mo nanga ɗum haɓɓi mo, amma enyol on ardiɗo leydi o wartoyi leydi ndi ɗo. Inyamiren kamɓe ma eɓe gondi mo maɓɓe, kanko ma o waɗi aikaji, mo waɗi wareji, mo waɗi hundeji mauɗi, gomnati e tokkirimo sallah san, gomnati ɗan waɗanimo gongol nangol ɗan pamarol nihi wari yofimo, ɗum ɓeidai nangugo mo kadi sai ko mo dilli leydi yasi mo nangowa, kila hanko ma sai gi'a yandere go o yofama. To ai irin hundeji ɗi no dillirta, to enen Allah hemɗini Modibbo Zubairu mauɓe meɗen e sukaɓe meɗen ko woni ko handi ɓe ngaɗa joni fuɗɗam irin nangeji ɗiɗo. Ngal ɗo wala deidei kam fa en potayi, ngal ɗo wala deidei kam ko moye e goyi baya mo nangi, amma mo waɗayi laifi ko bo mo laifi mon hewtayi to hewtoyi, to hala gonga mo nange mo joge, ko bo ɗum mbi'a neɗɗo mauɗo bono irin oɗo mo nange mo joge cirew ɗum nanata goɗɗum, sannan enen ma mauɓe men ɓe ngari tsit ɓe bolbata dow maka sai hushitiɗɗen. Hande ɗum nangi oya jango andi ko amma dow ma ɗum warata, to deidei ɗo nihi ɗume mataki handi yimɓe meɗen janga. Allah yamɗini. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum. To gaskiya fulɓe joni kam tunda ila ɓawo sai a tawa on wari en nangi pullo en bincikata ko en hefta gonga mo woni mo wala gonga, jawdi makko tan en yiɗi en yoha mo.
to mo wala jawdi mo neɓa mo yara bone ɓawo mo neɓi mo wurtinowa mo majjano mo wara hoore makko ma wuro makko no mo ñamdirtamo ngo mo wawata dole mo witta mo tokka ɓe no ɓe giɗi ɓe mbaɗa ka waylituki fulɓe mbaɗa shiya nanɗe rokka on ceedo ko jawta kon karnatamo ma non fulɓe joni ɓe bittina fulɓe wonɓe waynaɓe non hosiɓe sey dai en nanga ɓe en ñamdana ɓe jawdi a woodi jawdi a tokkidi a nangama ndi ñamdama a witti a wala komi a warti hamɓe koshatama mbaylutuma no giɗɗa ko ɗume ma fulɓe hamɓe koshata mbaylutuma no giɗɗa nden nan ɓe bitti ɓe mbaɗani fulɓe ninni ɓe ngari ɓe koshi fulɓe ɓe mbaylita ɓe nden nan ɓe ngari ɓe mbaɗiki wokkon ƙungiya on eɓe tasa fulɓe wonɓe rugage eɓe ngullana ɓe gure eɓe mbara ɓe eɓe ñamana ɓe to hanjum bello boɗejo yii ɗum fim bo kon waɗata ninni bo ɗum hanayi tunda ay mo natta ƙauye mo yi'a no fulɓe joɗori emo yi'a no hani waɗana fulɓe dole bo na non watta anduɗo wuro hanko moƴƴita ngo mo anda wuro na no watta wi'a e moƴƴine ngo hanko mo yi to inde ninni fim wontiri hammo rara mo yi'a shin ko hani mo waɗana fulɓe non watta ninni emo yi'a wuro fulɓe en wulana fulɓe gureje en nanga fulɓe en maɓɓa en ñamdana ɓe dukiya en yaha umina fulɓe don ko rowani a nana to fulɓe jahi yanki nasara to ma'aikata jahi nguli gureji fulɓe ɗum wardi fulɓe ɗum wi'a komi a nana to ko hani tagu mo anda wuro na no mbatta nattowa wuro hande wi'a a moƴƴinaygo sey anduɗo ngo to a andago na no ngo moƴƴirto ko kanjum waɗi mo hoshi mo wi hammo hosha moƴƴinayɓe ladde e tokkita e kefta mo wala gonga e godanɓe gonga joni huwigere nde jetta joɗoɗa dole na heɓi mo wala gonga na heɓi mo gonga ko en toye ma na ko en toye to en nder julirde na tawti mo wala gonga a tawi mo gonga amma kuma nde mo hoshi ɓen ɗon mo tiggiɓe mo wirano mo yiɗi en watta to kanjum waɗi gomnati wari nangimo to ɗum ɗon fin ɗume en nanga fulɓe nden no famarɓe joni o witti mo nanga mawɓe ɓen to faɗe fulɓe joni kowa to fin ɗum wittani en kaman ayaji kowa en ayare ma Allah jippani en darata nge en nanga famarɓe witti joni en nanga mawɓe shin to faɗe en ɗala en joni en nangi bo Dr. Abdoulahi Bello Bodejo shin mo hori en nangamo enen de famarɓe ka wala mo en nangata en giɗa nanga fullo mo waɗi aybo to nder gomnati mo woni ko woni maslaha kani han woni bo gaskiya maslaha ko woni joni ɗo fulɓe mi nodda fulɓe na fulɓe nder sire ɓe kefta fa fullo to woni humandayi fullo wonnana wi'a fulɓe borore en fulɓe ladde ko fulɓe gari wala goɗɗum fi ɗum fullo kawai to en kefti ɗum ɗon fi ɗum fullo on to woni fullo en kawtai ko moƴƴinen koye meɗen kawtan joɗoɗe ɗen keften to kushuɗen daroɗe fullo to woni keften gonga meɗen jogoɗen gonga daroɗen kalen ko hani fulɓe meɗen kefta e dureɓe e waynaɓe ɓe lumo e baɗeɓe hude ko tawai ɓe ñamdu maɓɓe nde ɓe ñamata to nder ɗen kawai kawten koye meɗen ummine raa jangoɓe raa duroɓe raa demoɓe raa ɓe lumo shin kawten koye meɗen ɗum huka en keftai to ko woni maslaha meɗen to en kawti ɗum ɗon fi en keftai no ummotoɗen amma en kawta koye en ɗon dari onni tonni rara onni mo woni ɗum ɗo ƙungiya on ɗama mo woni ɗum ɗo ƙungiya to tawi nangi on ɗama ɗum ɗo ƙungiya mawɗo makko an on ñandugo a kamata ko ɗum warta dow haala ma tun daga en nangimo mawɓe maɓɓe kawta mawɓe meɗen na kawtuɓe koye jooɗi mbi'i ra no gontiri to an kuma a famaro a hoddi jaha joɗoɗa mbiyara no wontiri hamɓe mawɓe kamɓe haali to modibo Zubairu Allah sako alkhairi amiya ko shafi dente to leydi ndi ɗo enen fulɓe en gondi kungiyoyiji ɗi ɗuɗɗi to daidai ɗo ni an a yi'a a takaice ɗi kungiyaji ɗi gonduɗen ɗuɗɗi ɗi bo har joni ɗi maganayi fulɓe goɗɗi hundeji ɗuɗɗi wonɗo to wala miya ɗum magana fulɓe kuma wala miya ɗi magani fulɓe e wodi fanni woɓɓe fulɓe kungiyaji ɗin ɗi magani ɓe goɗɗum e wodi kuma woɓɓe fulɓe ɓe anda ma ɗi kungiyaji ɗi ngalayi ɓe andanaɗi ɓe anda ma woy wodi goɗɗum kungiya ɗum fulɓe ɓe andayi ɓe ton joɗi nder ladde ko giɗa ma sai dai gomnati to wurtake e waɗa goɗɗum nangoɓe wara maɓɓa ɓe shora jawdi maɓɓe ɓe joɓa ɓe gurtino ɓiɗɗo maɓɓe ɓe anda ma woni goɗɗum kungiya ɗum fulɓe ko ɓe nani ɗum sai dai ɓe nanta ɗum noon to wuro radio ɓe wiya ra ko woni andi fullo jogaki radio mo gonɗo nder ladde to sai dai tan nder radio ɓe nanta ɗum ɗon habaru amma ɓe andana ɗum to Allah yamɗine daidai ɗo nihi bono enen en wartoyi plateau ɗo nihi en gondi dente ɗuɗɗe to plateau ɗo nihi sati ƴaɓɓiɗo min gaɗi programme dow gongal dental ngal fulɓe Fuyoda fulɓe youth development association dental kesal wonta ɗon ngal sukaɓe famarɓe ummotoɓe ɓe jagoɓe ardake goɗɗe kuuɗe ɗum yehi ɗum ballitoyi fulɓe meɗen je bokos ɗo nihi
gonɓe to doggoyɓe ɓe ɗum wulani gure, ɗum warani bandiraɓe, ɓe jahi ɓe kawriti to goɗɗum school, ɗon ɓe jooɗi, ɗon ɓe mbalata, ɗon ɓe nyallata. Ƙungiyawol ngol ɗon ngol jangi ɓe NTA ɓe Unity, ɗum yarani ɓe balla, kadi bo ɗum hocci habaruji maɓɓe, ɗum bolbani duniyaru, ɗum yerɓi kab to handi ɗum yerɓa, yimɗo koye duniyaru anda raa ko yahata e yimɓe meɗen. Allah yamɗini daidai ɗo nder mintiyel gotel koye mbi'ata ƙungiyawol ngol ɗon, irin ƙungiyaji meɗen gaɗayɗi irin ƙoƙari ɗum ɗon. to ɗin ƙungiya ɗum yoda emi yetta yimɓe wonɓe nder ɗi ardiɗo ɗum Ewa Umar, emi yetta ɓe hukka baki hu gonɗo nder jungo ininni ɓe mbaɗi ɓe mballiti hulɓe meɗen natti ɓe ɗum damuwa, ɓe mbaɗani ɓe raa ko ɓe dokki ɓe. To Allah barkin ɗum ƙungiya, kuma ɗum ƙungiya emi waɗa du'a Allah yara ɗum yeeso, kuma pullo hu to woni in dai mo nani ƙungiya ɗum ummake ɗum karano hulɓe mo natta mo hokkata raa ko woni damuwa maɓɓe, to mo yato damuwa maɓɓe na fana damuwa ma ummake kawai ƙungiya andanama andama a wara a wi'a raa ko woni to moɗon, amma muda non ɗum ma ko damuwa ma ummi min andanama a wari a wi raa ko woni ɗo, to wala damuwa ɗum wawa e raruma, amma hani pullo hu ɓatto natta rara no ɗum wontiri, anda wuro ko nattango, anda mo woni nder ko woni nder, to kanjum hani. To Allah binda baraji. Zubairu asawre ɗum waɗa asawre hande, hami aluma jara ndiyam pewɗam. Noddoɓe emi hokkaɓe dama kamɓe ma ɓe hokka shawaroriji maɓɓe ko heyta mi wartuno e ma noddomo fuɗɗam. Naam. Wa alaikum salam. Jam Allah rene. Jam Allah yettama. Jam Zubairu e nanma. Indian Suleiman Aliyu daga Enugu. To Modibo Suleiman nayi minta hande. To ananami. Na'am. En dari ko oto da leydi Nigeria musamman ko hille fulɓe ɗuɗe dai ɗo woodi nawɗum abin na hoore. Yara kan ardiɗo gal dental metti Allah kawtal hoore wato Abdullahi Bello Bodejo. Inde mo nanga kusan mo ɓuri lawdi goto jungo kuma. O neɗɗo mo giɗa kanko ummoto e mo yeeso be ko shafi fulɓe nder Nigeria. Ɓaawo ɓe keɓayi neɗɗo dariɗo yetto ko ɓe mi fulɓe e Abdullahi Bello Bodejo. Tun daga ko oya State Secretary metti Allah wato Alhaji Sale Bayari. Wala goɗɗo ummotoɓe yetto dow ko ɓe fulɓe iri auditijo. Yimbo maji ɗum nodda hukuma ngam Allah ɗum waɗa kokari ɗum yoɓo neɗɗo sabo mo waddino kungiya ngam wallito jonde jam Nigeria. Ɓaawo majum banda ɗon mota kan Alhaji Bello Bodejo ra'iɗo Alhaji Sale Shaibu Bayero ɗo to Barkillaji. Akalla joni mo waɗi wajen wotaji hatta jungo hukuma. To en dari ɗum nanga mawɓe ɗum nanga sikoyɓe ɗo ɓe yiɗi kenen to Nigeria irin fulɓe. Yimbo majum heeto en kawti koye musamman demte ɗe ɗe lissafida. To na non wallahi kullum ɗum waɗay ko warte ɗum waɗay ko nanganke en ardiɓe ɓe leɗɗen ma. Yejjirta ala comrade en dari duuɓi ɗiɗi ɗo ceddam gwamnajo Benue irin ko fe'oto to Benue State kan Alhaji Bello Bodejo kanko woni kaw leydi waɗi ka yettaki dow irin nan no ɗum ñamiranta fulɓe zaraɓe to Benue State. To raha ɗin joni gwamnajo o mo joni comrade o wurtake mo yimo hokki fulɓe sati biyu ɓe ala Benue State ko kuma ɓe ala durgol afulli non no ɓe gayata joni. Yimbo majum tarari e kala yimɓe dartoɓe jettuno gwamnati irin ɓeɗɗo yimɓe to irin maɓɓe ɗum nangata joni noy kenan zuwa yesso. Yimbo majum emi nodda hukuma so nayi emi nodda tan artuɗo ardiɗo fulɓe denteɗe jerɗe metti Allah sababu ɓadente ɓe kawta hoore maɓɓe nder lemaru goo sabo ɓe cettina fulɓe enci muɗum. Wona noon ko kullum ɗum waɗay ko wartirki fulɓe kama ko e nodde kama nan nana ko ɗum noddata dow. Naam. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Allah ne waɗi ne shawri kuuɗe. Jam kalawbo. Wolda Yahuza ladan ɗo holbuji. Naam Yahuza ko woni shawari maɗa? Shawari men enen fulɓe en kawtu koye. Naam. Kawton koye gaɗeten gaskiya bo e woodi alheri nder majum. Non. Allah ɓeyda tuddango e hakkiɗo. Amin min jetti Yahuza kinnanamin Muslim. Nana e goɗɗo. Awri. To Yahuza wonta ɗon daga hol lasta ko alheri ranar domo yeso. Naam. To network ɗum hande. Naam, salamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam. Na lumo na kurban.
to Allah ya tama. Kuna magana da Ibrahim Baburi mai lemu daga cikin garin nan. To Malam Ibrahim har yanzu fulatancin bai nuna ba ne? Ai yanzu muna muku fatan alkhairi da muna. To mun gode Allah ya saka da Za a alkhairi. taɓa raba mu da Fulani ba. To mun gode sosai. Allah ya saka da alkhairi. Amin amin ya Allah. Awa. Modibo Zubairu hade mi ɓeyda jangugo ɗiɗo mi wartonoyma kadi. Assalamu alaikum. To Modibo Zubairu ha mi wartonoyma ko woni noddol maɗa ko shawari maɗa daɓƴe ƙarshe ko ƙarshe. Min dai shawari an ko min rokkata to hulɓe en andi ko komi e wiya en kawten koye amma hawtuki horde ɗum kasake en yarata non min giɗen in en kawti koye ɗum hulfin ɗum wara ɗum timma Non. tunda en godi janguɓe en godi waynaɓe en godi duroɓe kamar ɗo joni no o noddi bino e mo wi Binuwe seweje ɗiɗi gaynako wurto hu to na himɓe leydi fa non gamma en ngala ardiɗo bolwayɗo rano waɗanta hulɓe en happi en joni hamɓe woodi ɓe binoye ɓen garɓe lesdi hulɓe jooɗi kuma gureje meɗen ma ɓe jooɗi ɓe mbaɗa lumo a meɗi nanki to huwoci honduko wi ɓe gurto balɗe ɗiɗi rokkiɓe ma lebbi ɗiɗi ɓe gurto ɗum wala to gimma ɗume ko goɗin waɗanta enen ni gam si hawtiki hoore men amma inde en kawte koye ɗum ɗon huɗum wara ɗum timma komi noddata hulɓe kawten koye to Allah sako alheri ko hewta ɗon waɗe muñal min waɗa programme ɗum jangi hiite kanje ɗan nan ɗon min ɗan jeeɗake to rano dow mo yeeso nam kay o nattidi e goɗɗo rade goɗɗo kadi nam assalamu aleykum wa aleykum salam to Umar eftu dande maɗa jam Allah ittama amin min nantama boɗɗum nam bolbu takke nam mbiɗa noe nam non amin to min getti sosai mawɗo ahama o tagi lallai ko moye ko noddata woni hawtol hoore ra mo yeeso kadi nam Assalamu alaikum wa rahmatullah. wa aleykum salam wa rahmatullah Allah reni wani jam kalau bo Allah sa kuna alkhairi ai ba magana Allah sa kuna da alkhairi ai ci gaba za ka yi ana tafa insha Allah to Allah ya nuna mana lokacin to Allah ya saka da alkhairi da wayar mana da kai da kuke kullum malam Ibrahim amin ne fatan mu shine ubangiji Allah ya kara mana zaman lafiya wannan tsadar rayuwa da muke ciki kuma Allah ubangiji ya kara ka mana sauki a cikin wannan rayuwa amin fatan za ku tashi lafiya Allah ya saka da alkhairi malam Ibrahim amin da wayar mana da kai amin mun gode sosai insha Allah muka fara magana da fulatanci sai ka gaji malam Ibrahim ai sai mun nemo mai fassara mana insha Allah to godiya muke to a ranar domo yesu kadi na'am assalamu alaikum wa rahmatullah wa alaikum assalam malam Ibrahim ne wani jamala rene dottijo shamru ja alhamdulillah ne jam kalabo baba shola ka da dogaro ga Allah sai mai kima da makarantara yawa ai aji babawo sai dai kai ne Allah zakar alkai amin godiya muke mutu da zuwa barka da zuwa da saka da alkhairi kuma Allah mai da shi da lafiya amin ya fi sai na wannan bayanai da ke gudu a kan mu Allah zama da mu lafiya da shi da aka san da kuma ta mu plateau da kuma garurukan mu da ujoyin mu da ba mu zaman lafiya Allah haɗa kanmu da sa mu cire kici juna a cikin ranmu wannan wata da yake gabatar mu na albarka Allah kawo mu Allah kai mu lafiya kuma dan Allah dan Allah ba ce a yake mu kekeniya da muna cikin wani hali kuma ga azumi zai zo masu hali kan taimaka na kawai da ba su da shi da ba ta mana bura za ka tashi lafiya Allah mai da kai gida lafiya amin mun gode sosai aji babawo Modibo Zubairu daidai ɗo imiɗimi e da nan goma onon goni ɗe luumo jahayɓe luumo sodayɓe e sorayɓe ra ramadana waroyi bo inchallah programme min ɗum yeeso dama dow haalanma lewru ngaroru ndu ɗo wala noddol noddata a taƙaice ɓe luuɓe meɗen dow ɓe sassauto hundeji ɓe mballita yimɓe ra yanayi yimɓe natti to nder ɓe luuɓe kamɓe ma no ɓe ngaɗi duniya natti
e nder Allah yamɗini. To salamu alaikum. To magana dai lumo kam, an lumo a soro e shoyritoɗa keɓa ko keɓɗa dow. Non, To joni ko yahata lumo, ta yahi ma bo a hoshi goɗɗum ko non, sorata keɓitoɗa, sai a tawa a sori ko soreta ɗum ma shere ɗen haɗɗe ɓilni dow no sorɗa, ɗe non, ɓilni dow no sorɗa ɗum. non, To amma tunda komi wi Allah waddata, Allah rokkata, Allah ko giɗa hu a wadda ɗum waɗama. non, Allah kawai ke wadda ɗum. non, Amma ko ɗume wala no batta bandiro maɗa ustanmo, julɗo ma ustanmo, sabi ndu lewru waroru a anda hayru ɗum keɓata nder. Gima a waɗi a yi lumo ngol salanake ma a ɓilani wonda shede a ɓilnima ɗum ƴeftatama. Amma ta a rari barki ɗum ndu lewru daraja mayru, daraja lilaɗo jomirawo ndu lewru mo wi softono duniyaru, ndu lewru ɗum ndu barka. To sai daroɗen ndaren meto makko, ndaren ko jomirawo wi en nder. Sai softotonoɗen kuren sese komi men daroɗen en ndara jomirawo. Tunda e wodi joni ma kaman laruban kon ko a rarata to lumo sumayru ma wari ɓe omdai woɓɓe ɓe omdai ma kaya maɓɓe ɓe jaha ɓe mbaɗaka lumo, ko ɓe ngurto ɓe mbaɗaka kaya maɓɓe rana ɓe dokkirta ɗum. Amma enen fa, amma enen en sai dai pota ɗum tokkirɗum, ɗauta. sai dai ɗum ɗauta. To Allah hana yamɗini. ɗauten, hana tokkiren non no fin tokkiri kuren sese. To Allah sako e alkhairi Modibbo Zubairu ha noddo yeso. To kanko ma dai mo nattiti e ko ɗum jangata goɗɗo kadi. Naam. Assalamu alaikum. Kai a noddoyi min fa. To handi mo wurtine mo noddi mo anda mo noddi. Naam. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Alareme. Jam Allah yamɗine ɗum moy. Alhamdulillah. Naam. Aɗon wonda e ladan Muhammad Ladan daga ɗo domin kwata. To Modibbo Ladan ko ni shawari maɗa. Allah shawari an kamin mani na nayi da ɗum da wa'anta fulɓe ko soɗɗa. Non. Min giretajo amma wallahi ni anda ma'aikaci ma tabbatar ne do lawol da isa fulɓe e jaɓa ɓe cede ko feɗɗana welana. Non. Hunde nden To kam wodi lawol mi tokkata ɗo Gombe Adamawa ɓe mbi fullo kan sai ɓe wi'a mo wurto mo wadda national ID card to wala ba sai ɓe jaha mo rokki cede. Da bo ardiɗo o bello boɗejo ɓe nangimo o dalila ɗumoji ɓe nangimo ha joni ɓe jofayi. Non. Ya kamata fulɓe ɗum hauta hoore tefa mafita Allah wallita en. Amin amin. Ware da mi yetti sosai Ladan daga Baitural Domin Kwata. To shikenan Modibbo Ladan min jetti minen. To Allah waddana en maslaha fiji ɗin. Ra noddo mo yeso to kanko ma dai emo. Naam. Assalamu alaikum. To mo wurtake kanko ma. To Modibbo Zubairu. Wato nangeji ɗin ɗi hewti to ɗi hewti. Kadi bo goɗɗi fawni ɗi ɗum nanata fa. Goɗɗi ɗin ɗum nanta habaru nangol ngol ko ceɗɗan ɗum nanta habaru nangol ngol. E dai kawai ɗum wara ɗum towa kawai ɗum nangi. To hala gonga to ni en fu men e famarɓe e mawɓe ɓe mbi ɓe ngaɗai gite ɓe ndara ɗum nanga o jango ɗum nanga oya fa ɓe jango ɗum nanga oya. To amma fa dariɗo a rara on ma fa ɗum warai dow maɗa. To hala gonga emi nodda gomnati e kaɓɓoɓe handiɓe bolba ɓe ummo ɓe ndaro ɓe bolba ɓe ngaɗa ko handi hundeji ɗi ɗum heɓa sauki dow hundeji ɗi. Ko woni noddol maɗa ngol karshe lokaci min waɗi. Wiyata en godi sukaɓe hulɓe, en godi arduɓe, e wodi janguɓe, e wodi durayɓe. Kauten koye kawai to gonɗe unguwar men en godi ardiɗo. En kauten ko toye ma en godi ardiɗo. To en kauti ardiɓe sai jahen nangen mawɓe meɗen. Sai kautaten ko en joddo kowa sai hefta kowa no hushiri. Amma en joɗi onni ɗum ni a anda mi andama no kautaten jorɗen. Wala no kawata. Jonde watta dole ne en kauti fu unguware en joddake. To alhamdulillah Allah yarma en sati waray ɗum. Allah yari en mi ɓeyda yettugo ka an Sumaya Abakar. Mi yetta Salihu mi yetta kam goɗɗo ballitayɗo programme ɗum ɗo. Allah yara en sati garojo. Assalamu alaikum wa rahmatullah.